Barka da sallah ko mi sakitake bo. Yimɓe ɗuɓɓe ɗon mbi'a miɗon holla mi yi'i diga mi yahi Yaounde mi yillake artist en ha Garoua ha Gaundare ha Bertoua ha mi warti yaha mi wewi mi warti Maroua hekke bo taka mi yottake Maroua e bo mi yetti kala artist ɓe gilli min jaɓɓi am boɗɗum pat diga Yaounde Aisha Fadila directeur Moutar Nouro Pulo M Sharif MC Yola comment je Seydou Mouhamadou Lamine M Tirimɗo Abdou Pullo Alhaji Bobo Amadou Rasta Rufai Malam Zango Ndere Yerima bon comment j'appelle l'autre Bash d'Amérique et à Garoua également SB1 Papi 5 étoiles Abakar Manaja on fu mi yetti on e kala yimɓe je mi heɓai mi yottake mi candiri bo mi ƴamaɓe yahuye to Allah prochaine fois ngam jogo bedana mi yewi kam mi ƴamaɓe nayi misere zone 10 e woɗɗo feere bo aɗa yejjita woɗɗo feere bo laara statut man ɗo wolwana wiya noyi a wari a yottaki min ɗo kabda jettoɗa ɗum kadi mi yetti kala jaɓɓiɓe yami sani ɓe artiste en woɓɓe Maroua ɓe min jehi min dari atmosphere bana Nonero Kassim Rabi Mambo ɓe Bassado a Wole Studio Mohammed Lamin yettude derken sel jam cak kugal ɗo wara yeeso merci.